weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to abdallah jeeri to abdallah waalo to fonde to juude jeeri to juude waalo to hayre gollera hayre mbala to hayre laawo to seeno busoɓe ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno haadi ceerno ndiaye ba ha to galle ceerno boubou ba to babaɓe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi Mauritanie ma en kaale gouvernement kesso cuɓaɗo o e oɗo saaha joni e nomination ngaji goɗɗi kewɗi cuɓaɗaɗi taw ko para décret présidentiel to leydi Sénégal heeɓi ballal ngal kiime ha temmedde tati ujunere dose ñakko AstraZeneca e hinde ko vaccin to leydi ko Mali colonel Azimi Koita hoorejo leydi ndi o joddima o bismima e sukaɓe Sénégal naɓe yarunoɓe koyɗe tuggi Dakar ha Bamako o bismimamaɓe to Koulouba woni to palais présidentiel to leydi Niger chef d'état major général de l'armée mo leydi France ene tawi jillu mum to leydi Niger konngol waɗi laabi tati komo waɗa ya garta to Niger to leydi Guinée landa witeka RPG woni landa ka Alpha Condé ardino ɓe joɗima congrès mabɓe ñalawma hanki o ɓe cuɓima biteɗo Ibrahima Kassouré gonnoɗo premier ministre e laamu Alpha Condé oɗo saaha joni o ardinama landa ka o waɗama coordinateur provisoire bisimilla mone ketki hotondirte joni jañoɗen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون sadaqallahu l'azim ɓatake jaam gonɗaɗo hono fatimata babayela diallo to guiraya rewo djibi babayela diallo to guiraya rewo samba lelɗo diallo to guiraya rewo dieynaba mbowba diallo to guiray rewo khadiatou mbowba diallo tawteɗo to guiraya rewo diallo aliwa domboji to oyema gabon jettinɗe ɗo wulango eɓe ndenta eɓe gullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe jowolanaɓe e guijilonnaɓe kay haydinaɓe e wudduronaɓe e dal haynaɓe e dendagal guure taariɗe kala hoddiɗe kala jaltugol aduna nene mabɓe biyetenoɗo mbowba gedda si o yalti aduna koto guiray rewo o yaltiri aduna ko duuɓi capanɗe jeetati eɗen mbiya tan yo Allah yurmomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina siftinde on noon yettiniɗo wulago ngo ko diallo aliwa domboji tawateɗo to oyam to leydi Gabon. ceerno jibisi ko gando bindi ko kumpitiɗo leɗɗe ko safrowo safruji fina tawa ceerno jibisi ko jaadiɗo danawal e ɓalawal kala ceerno jibisi ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirolo ceerno jibisi ko bawɗo listihara so wannima listihara cikkata mata koye nder ɓerde ma o hoɗi dokkatama tan ko inde ma e inde nene ma to mbawɗa wonde kala o waɗama listihara ha no hannirta ni ceerno jibisi ene yawrani ustoraɓe goragu e ɓen worɓe yawɓe yitade koye mumen ceerno jibisi ene safar rafiji kewɗi rewɓe ɗi jiiɗa cirol ko wayno kista fibrom dogam sita rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe ronkuɓe resede e rewɓe dartoraɓe kala ceerno jibisi ene safra ɓen ɓe arsigaji men kippi ɓiɗiɓe ronkuɓe hebde kayitaji ronkuɓe hebde visa ji e dendagal ɗanniyankoɓe ɓe haajuji men kumi kala jokkodire ceerno jibisi ne wiyede kiliyane makko kala to mbawɗa wonde kala leydi e kala continent to mbawɗa wonde so tawi on jokkodiri on pamodiri leɗɗe ma jette ha no hannirta ni jiituɗa hen hoorema ha no hannirta ni ceerno jibisi ne andina dendagal kilineɓe mum caggal ɗiɗo lebbi kala wondemo e jillu makko to Sénégal
e oɗo saaha joni o arti omo tawe ɗo e Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to base makko tawateɗo Sara Diéré Nettek. ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mumma wonde kadi wonɓe to leydi Sénégal e guure taari leyɗele taariɗe leydi Sénégal wonde base makko to Djoum ene jokki gollade ene tawi toon heddi toon biteɗo ceerno Djiby de ko laaɓaɗo leɗɗe bawɗo golle ɗe nunduɗo sanne sanne. numéro téléphone mum ko 00 221 77 395 99 17. ceerno Djiby Sy noon so tawi ko jiɗɗo hebde ɗum numéro makko ko leydi Mauritanie ko 47 22 80 84 ko kañum woni numéro makko appel kode kañum woni numéro makko WhatsApp. ceerno Djiby Sy ene wiya yimɓe noddoɓe kala saaha walla waɗoɓe vocal uji o leera jabade wona salade mataw ko hewrede tan. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu newiɗo sanne sanne so tawi kadi o andi ka miskin Allah dendagal rafi mbawɗa wondude kala somo wawi o safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗu o namdakima. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune newiɗo sanne sanne. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɓe rewo e worgo funnague hirnague mbadden dando faade e ceerno Djiby Sy. musidɓe tedduɓe funnague hirnague rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗen. jam garɗo e men woni gonel teya ko ha ko moƴƴo iwruken tokkordinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma. jogiiɗo caɗele ɗaɗi ƴiƴam dogata e nder ɗaɗi mum jaaɗo ha woofɗi tuƴiiɗo jogiiɗo koyɗe muusoje jogiiɗo cardiaque AVC mo nangata taare caɗele ngoraago kala heen jokkondir e gorel teya. ɓanndu wulooru ɓanndu jaaɗooru foode gorel teya yimɓe heewɓe ceettima e mum gila mbatti huutorade gorel teya dañi hen aafiya mawɗo no feewi. gorel teya ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat aɗa yara nokkon jaro atayeni sa jokkodiri eɗeɗe hen no tonggode maɓe kalani hen ko ɓuuri labde. so tawi koto leydi Sénégal Mamadou Gaydo 00221 77 128 23 46. so tawi koto leydi Mauritanie Boy Niassa 00222 47 85 20 96. so tawi koto leydi Côte d'Ivoire Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 54. so tawi koto États-Unis de Amérique Abou So Kawral Fouta Business mbatta ko +1 347 701 56 77. so tawi koto leydi France Harouna Ngayda mbatta ko 00337 82 33 80 55. so tawi ko site internet mbatta ko www.gorelteya.com ma yiito hen gueɗe kewɗe janggana hoore maɗa. so tawi yiɗi jokkodire ɗeɗo hen tonggode goɗɗe kala jokkodire ɗe kala leydi ndi gonɗa ma heɓen ko laaɓi. musidɓe tedduɓe jawnoɗen cafren koye men e gorel teya fulɓe mbi safru hoorema haadema safro yeede. ko 00242 05 050 36 08. so tawi koto Afrique du Sud gonɗa ko Ibrahima Sow jokkodirta 0027
827 46 76 72 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou Sow kawral Fouta business +1 34 77 01 56 77 so tawi koto Mozambique gonɗa Ibrahima Ba Pemba Cabo Delgado ɓurɗo andirede Alex mbatta ko plus 258 86 128 77 21 so tawi koto leydi France Haruna Ngayga 00237 82 33 80 55 so tawi ko site internet mo gorel teya www.gorelteya.com sa jokkodire ɗeɗo hene tonggode kala ɗo gonɗa ma jokkodire gorel teya ha mbawa yitude hen hoore maɗa. Keɗtode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone mawnde go lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi kabaruji men e ɗemgal pulaar sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko Seydou Abou Bah hono mbiru en gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie pudortoɗen Bilali Mohamed wula Bilali Mesouda hoore jagoɗe leydi Mauritanie o suɓima gouvernement makko kesso e nder oɗo gouvernement noon teskama sappo e joyi ministre jeehi sappo e joyi ministre tawi tigui sappo e joyi ministre jeehi hesɓe naati ko alkamisa hanki o noon o sakti oɗo gouvernement tawi kadi sakti gouvernement o ko ministre secrétaire général de la présidence hono biteɗo Yahya wula Ahmed El Wagef ko on ɓayini kabaru on ɓayini doggol ɗiɗo gouvernement oɗo gouvernement kesso sappo e goho ministre noon sappo e goho ministre wonnoɓe e gouvernement jaɗɗo wonde gouvernement janɗo e oɗo saaha joni ene tawe e oɗo équipe kesso woni e gouvernement kesso so tawi noon ko ɗeɗon ministre uji yaaɓe ittaɓe golle mumen woni na Hamintou Hamdine wula Moknas gonnoɗo ministre du commerce wondude Ismaïla wul Cheikh Ahmed on ko gonnoɗo ministre des affaires étrangères ittama e golle mum Sidi wula Zahaf ko gonnoɗo jagorgal kalfinaɗo ko fate Cellal ade ittama na Hamintou Yaqouba wul Cheikh Sidia ko gonnoɗo ministre de l'action sociale de l'enfance et de la famille kañumne ittama Hassan wula Boukressa gonnoɗo ministre de l'hydraulique et de l'assainissement kañumne ittama Di wula Zeyn gonnoɗo ministre kalfinaɗo ko fate awo kañumne ittama Annala Mintou Cheikh Abdallah gonnoɗo ministre kalfinaɗo ko fate jangde towde et de recherche scientifique kañumne ittama e golle mum Mariam Bekkay gonnoɗo ministre de l'environnement et du développement durable kañumne ittama e golle mum Mohamed Mahamadine gonnoɗo jagorgal kalfinaɗo ko fate équipement et transport ittama Camara Saloum Mohamed gonnoɗo ministre des fonctions publiques et du travail kañumne ittama e golle mum Mohamed Limine wula Dehbi gonnoɗo ministre des finances ittama e golle mum Abdel Aziz Wuldahi ko gonnoɗo ministre de la transition numérique et de l'innovation kañumne ittama Sidina wula Ahmed Ali gonnoɗo ministre kalfinaɗo ko gonnoɗo ministre kalfinaɗo ko fate hen ndema ittama Taleb wul Sidi Ahmed gonnoɗo jagorgal kalfinaɗo ko fate emploi et formation professionnelle kañumne ittama Jibril Hamme Niang ko gonnoɗo ministre secrétaire général du gouvernement ittama so tawi noon ko hesɓe natɓe oɗo saaha joni koni ɓeɗo woni Mohamed Ahmed wul Mohamed Lamine ko ministre de l'intérieur on noon wonno ko présidence e oɗo saaha joni wattama ministre de l'intérieur woni jagorgal kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccina gollamum Iselmou Mohamed Mbadi on waɗama ministre des finances o wonno tigui ko kanko wonno directeur général des impôts Mohamed Abdullahi wula Othmane on ko ministre des fonctions publiques et du travail Cheikh Kebira Moulay Taher ko ministre de la transition numérique woni on noon kañum tigui wonno gouverneur banque centrale Mohamed wula Abidine wula Emaïf on ko ministre de la pêche Mohamed wula
suwoyi data waɗama ministre kalfinaɗo ko fate élevage so tawi noon ko waɗama ministre kalfinaɗo ko fate élevage Adama Bokara Soko waɗama ministre kalfinaɗo ko fate ndema ko kanko wonno ministre secrétaire à la présidence Lalliya Camara waɗama ministre de l'emploi de la formation professionnelle El Mokhtar Ahmed Yeddali waɗama ministre de l'équipement et de transport Sidi Mohamed Taleb Omar woni ministre waɗama ministre de l'hydraulique de l'assainissement wonno kañuma woni président IPR woni landa lamuka Mohamed Lamine Abey Cheikh Dramani waɗama ministre de l'enseignement supérieur ministre de la culture de la jeunesse et du sport et des relations avec le parlement ko biteɗo Khattara Wula Seybani so tawi ko ministre de l'action sociale de l'enfance et de la famille e oɗo saaha joni ko Zavia Mintou Nehat so tawi ko ministre secrétaire général du gouvernement ko Seynabou Mintou Ahmed Na e ko ñum wonno ex secrétaire général to ministère de l'intérieur so tawi ko ministre de l'environnement et des développement durable ko Aissata Daouda Diallo so tawi noon ko doggol waɗande kay dendagal gouvernement e oɗo saaha joni koni doggol ngol aleri mbiɗena premier ministre woni hoore jagoɗɗe ko Mohamed Wula Bilali Messouda so tawi ko ministre de la justice woni kalfinaɗo ko fate ñawoje ko Mohamed Mahmoud Wul Cheikh Abdallahi Boyi so tawi ko ministre des affaires étrangères ko Mohamed Salem Wula Merzouga so tawi ko ministre de la défense nationale ko Hannena Wul Sidi so tawi ko ministre de l'intérieur ko biteɗo Mohamed Lamine so tawi ko ministre des affaires islamiques ko biteɗo Daoul Sidi Wula Amara Taleb so tawi ko ministre des affaires économiques et de la promotion des secteurs productifs ko Ousmane Mamadou Kana so tawi ko ministre des finances ko biteɗo Isilmum Wula Mohamed Mbadi so tawi ko ministre de l'éducation nationale et de la réforme des systèmes kañum kadi woni porte-parole du gouvernement ko biteɗo Mohamed Melaynine Wula Eyim so tawi ko ministre de la santé woni jagorgal kalfinaɗo ko fate Cellal ade woni Mokhtar Wula Dahim so tawi ko ministre des fonctions publiques et du travail woni Mohamed Wula Abdallahi Wula Ousmana so tawi ko ministre des transitions numériques et de l'innovation ko kañum kadi woni de la modernisation de l'administration on wiyete ko Cheikh Eric Bira Wula Moulay Tahera so tawi ko ministre du pétrole des mines et de l'énergie ko biteɗo Abdesalem Wula Abdel Salah so tawi ko ministre des pêches e woni kalfinaɗo ko fate awo e gueɗe ngaalu tawtego nder maaje kade ko Mohamed Wula Abidina Wula Mayifa so tawi ko jagogal kalfinaɗo ko fate ndema ko biteɗo Adama Bokara Ba so tawi ko jagogal kalfinaɗo ko fate gaynaka e élevage ko Mohamed Wula Soydata so tawi ko ministre du commerce woni kalfinaɗo ko fate julago e mbaylani kalfinaɗo kadi ko fate tourisme ko biteɗo Lemra Bata Wula Benahi so tawi ko ministre de l'emploi et des transformations de la formation professionnelle ko biteɗo Lalliya Camara so tawi ko ministre de l'habitat de l'urbanisme et de l'aménagement territorial ko biteɗo Sidi Ahmed Wul Mohamed so tawi ko ministre de l'équipement et des transports ko Mokhtar Ahmed Yeddali so tawi ko ministre de l'hydraulique et de l'assainissement ko biteɗo Sidi Mohamed Wula Taleb Amara so tawi ko ministre de l'enseignement supérieur ko Mohamed Lamine Wula Aboye ministre de la culture de la jeunesse et des sports et des relations avec le parlement ko biteɗo Mokhtar Wula Seybani so tawi ko ministre des actions sociales de l'enfance et de la famille ko biteɗo Savia Mintou Ntaha so tawi ko ministre de l'environnement et du développement durable ko Aissata Daouda Diallo so tawi ko ministre secrétaire général du gouvernement ko biteɗo Zeynabou Mintou Mdaha ko ɓeɗo woni gouvernement kesso e oɗo saaha joni ha joni leydi Mauritanie keddoɗen par décret nomination ngaji goɗɗi mbaɗama ñalawma hanki walla alkamisa hanki jamma ɗin noon ɗina décret noon ɗi nomination ngaji woni na ha Mintou Hamdi Mouknas on noon e oɗo saaha joni waɗama ministre conseillère à la présidence de la république Mohamed Lamine Wula Dehi e par décret waɗama gouverneur banque centrale de Mauritanie Mohamed Ali Wula Sidi waɗama délégué général à l'agence nationale de la solidarité et de la lutte contre l'exécution woni tigui ko woni waɗama mawɗo tazour ko ɗum ɗo woni décret ji kesi cuɓaɗi e jamma hanki o ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar seno memto leydi Mauritanie koto Sénégal paɗena Abdoulaye Diouf Sarr ko jagogal kalfinaɗo ko fate Cellal ade kañum e gollidiɓe mum ɓe mbaɗi noɓe kewatde kala subaka so huccidde ɓesgu leydi ndi andina ɗumen ko fate bulletin de santé mboros coronavirus to yarata e nder leydi he ɓe kolliri noon e nder waktuji nogas nayi cakkitiɗi ɗi ko ujunere temeɗɗiɗi yimɓe nogas woni holkisaɓe e nder holkiso he noon tawama tigui yimɓe
e jeegomo ko fiɗaɓe mborosa covid 19 kamɓe jeegom ɓe kala ko communautaire woni hay goto mabɓe anda to ƴetti rafi o ɓe kolliri noon ñalawma hannde o hay goto ala mo rafi o tawateɗon tambi hay goto kadi ala mo rafi o yooɓi hay goto rafi noon sénégal ne yaara e oɗo saaha joni doggol winditiɓe coronavirus koɓe 65 ujunere temedde jeenayyi neɗɗo goto so tawi ko heptuɓe cellal men ko 63 ujunere temedde jeenayyi yimɓe tato so tawi koɓe rafi o yooɓi pittali men tugui kay ko naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ko ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegomo e yimɓe joyo ñalawma hannde o noon capantatoe ɗiɗo neɗɗo ɗum woni ko heddi e doggol ɗum woni heddiɓe tinnaɓe wonduɓe mboros coronavirus tawateɓe e juuɗe safroɓe ɓe kolliri kadi ko fuɗɗi ƴettude ñakku mumen e nder leydi he kala koɓe million e temedde nayyi capanɗe jeegomo ɗiɗi ujunere ne fawi temedde joyyi e capanɗe jeetato e yimɓe jeetato ha joni koye leydi sénégal keddoɗen abdoullahi diouf sar jaago kala kalfinaɗo ko fate cellal aade o waɗi réceptionné woni tigui o jaɓɓima ballal tawa ko ballal ñakko ummorade ballal ñakko ngal hinde ngal ballal ñakko ngala e mbaadi ko vax tawa ko ñakko ngo hinde AstraZeneca lo noon ko lo on lo noon qima tigui ko temedde tati ujunere dose woni 300 000 dose ñakko ngo AstraZeneca taw ko ballal ngala ballal noon ko ngala ballal noon hollirama tigui ko OMS woni organisation mondiale de la santé fedde gotago windere wonde UNICEF woni tigui catal halfinaɓe ko fate sukaɓe kañumen mbawi darade kaya ha ɗum ngal ɗon ballal kañumen mbaɗi ngal ɗon ballal e ballal kadi taw kadi ene wondi e ballal leydi Japon hollirama kadi kanko Abdoulaye Diouf Sarr ñalawma hanki o kadi o waɗi réceptionné capanɗe jeetati réfrigérateur woni machine aji ɓumnoji ɗina ñakkoji e nder ɗum noon jeeno koye lo temedde ɗe capanɗe jeeɗiɗi réfrigérateur ɗe ɗini UNICEF sodanno leydi Sénégal tawa kadi koye ballal leydi Japon capanɗe jeetati réfrigérateur ko ñalawma hanki o yetti e juuɗe leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen debbo goto policiére waɗanoma violé e nder Dakar alkamisa hanki o yimɓe ɗiɗo tumaɓe ko violɓe ɓe walla tato kala teɓama e darinoma e police darniɓe yesso ñawoɓe hen goto noon kamɓe tato ɓe hen goto kañum dognata oto taw ko taxi mo hinde clando jomma taxi o noon yitama chauffeur taxi o noon koko ɗon ka yitede tawama tigui chauffeur taxi o wondude kayim chauffeur taxi o jeeya ko ye bandiji heɓe kewi nangude yimɓe ko nder legal refuse ko taw ko nokkuji ɓe nawa ɗumen ha to nokkuji joñiɗi walla nokkuji niɓɓiɗɗi ɓe mbaɗa jomumen menacé o noon koye gan sanga ɓe menacé ɓe dewi men violde haaɓe violi hen oɗon suka debbo taw ko policiére e oɗo saaha joni noon kamɓe kala ɓe darima yesso ñawore ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jehen ha to wuuro witego Jam Kunta to Jam Kunta noon tribunal mo Sédhiou ñalawma hanki o ñalli toon ko ñawore professeur taw ko professeur mbaɗowo éducation physique on professeur noon caggal kaya on mbaɗowo éducation physique to wuuro witego Jam Kunta ne tawe tigui to falde Bunklinga tawedemo kay kanko professeur o omo waɗi toon sukaɓe hewɓe no fewi taw ko sukaɓe rewɓe tokkos ɓe waɗi ɗumen toon deedi woni omo reni ɗumen e nder ɓen noon ɓe waɗi deedi tawe hen ɓi sehila makko goto ɓiyuma on ɓi sehil makko goto ene wiye Abdoulaye Cissé ɓiyuma omo waɗi ɗuma reedu e nder ɓen sukaɓe hollirama noon kanko professeur o ɗum koye jikkuji makko jeeya saabu hay wuuro makko to jeeya to Thiés toon sukaɓe rewɓe hewɓe taw ko cukalon tokoson omona waɗi ɗumen toon deedi ha heewi mo yeehi lawol makko ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen yen haalto Kolda ministre du tourisme et du transport aérien o holliri tigui wonde ɓoyata hono Aliou Sarr o holliri ɓoyatama fuɗɗo golle taw ko magol aéroport ngal ko Kolda o holliri golle ɗe puɗɗoto koye nder lewru mai dartono ko nden tigui golle ɗe puɗɗoto hano hannirtini sen mima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗena caggal nde malinaɓe jaɓɓi to place de l'indépendance ɓen sagataɓe witeɓe panafricain taw ko Sénégal naɓe yarunoɓe koyɗe tuggi Dakar ha Bamako hollirde soutien mumen faade population e faade leydi tramo transition ngu Mali caggal ɗum noon ko colonel caggal ɗum noon hollirama tigui ko Chokel Kokla Mayga hoto jagode leydi ndi ko kañuma bismiɓe to primature caggal ɗum noon refti hen ko colonel Azimi Koyta horejo leydi ndi e mbadi transition kañuma bismiɓe to Palais Koulouba joddi mabɓe noon holliri hen tigui weltare mum mawde no fewi ɗum wonno ko alkamisa hanki capantati e goho lewru mboyi tande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi ha joni koto Koulouba keɗoɗen colonel Azimi Koyta horejo transition leydi ndi o bismima o joddima en audience alkamisa hanki o e délégation timmuɗo tawa ko cadnaɓe ardi on délégation noon ko biteɗo Sokhna Mounira Hasaballah on noon kañum woni ministre de développement touristique et de l'artisanat mo leydi Tchad omo ardi noon e c'était timmuɗo no fewi omo addori kadi ɓatake ummora
hufrade général Mahamad Idrissa Déby etno kañum woni président conseil militaire de transition woni CMT mo leydi Tchad ko joni ko leydi Mali keddoɗen ndara leydi ndara Mali ne tawe toon lycée Manantali ko lycée privé lycée Manantali noon hollirama tigui oɗo saaha ne tawe tigui e grève janggoɓe ɓen foof ko waɗɓe grève tawa kadi ala ko saabi on grève so wona kay so professeur goto waddi toon e élève on rendiriɓe noon ko caggal kayde élève o yinno nadde nder classe ene welni bitel mum ndiyam bitel ndiyam caggal noon professeur o holir tigui wonde o nannata bitel ndiyam o nder classe o wima o nanna butel makko ko ɗon tigui ɓe mbaddi pooɗe duure caggal ɗum noon de professeur o haɗimo nadde kanko suka élève o jeyati koye catala bitegal AEM woni association des étudiants et élèves du Mali o waddi o winamdi élève aji ɗi kala wadde yo jaltu classe ko ɗon kamɓe kala ɓe jalti on professeur noon ko ɗon noddi brigade de gendarmerie nde brigade de gendarmerie ari noon ko ɗon tigui nanguimo kanko e yoga e yaadiɓe makko ɗum saabima noon sukaɓe élève ɓe mbiɓade kayo nanggama so wona woppita kanko e yaadiɓe makko kañumen duttata koye nder classe e oɗo saaha joni noon kaldigal nana hakkude mabɓe beele jaam e kisal ne arta beele kay altine janggo o eɓe mbawa ɓamtude courji mabɓe hano hannirtini koto leydi Niger paren chef d'état major mo armée mo leydi France ene tawi jillu muɗum to Niger ko biyeteɗo général Thierry Bourcar ko ngollon noon watti laabi tati komo waɗa ya garta to Niger o hollirama noon o hollirama ko balɗe seeɗa heddi ko suudu sabɗo yejjinde leydi Niger ene wota kay so tawi eyi walla ala coopération hakkude mabɓe e leydi hakkude mabɓe koninkoɓe leydi France ha tenti kay e gartirgol Barkhane to leydi Niger kanko général Bourcar noon o waɗi jillu makko to base biyeteɗo Walam on base ne tawe sara kerol hakkude leydi Mali e leydi Niger on base noon ko dadiɓe biyeteɓe force spéciale kañumen tawate toon ɓe leydi Mali koye nokku noon mbiɗen koye nokku baɗɗo waɗɗani kerol hakkude leydi Mali kañum e leydi Niger koto leydi Guinée paɗen Ibrahima Kassori gonnoɗo premier ministre e saaha laamu Alpha Condé o suɓama e oɗo saaha joni noon o suɓama o ardima kaɗolan o ardinama kaɗolan wiyete ko RPG woni tigui landaka Alpha Condé ardino ñalawma alkamisa hanki o kene ɓuura temetere capanɗe joyyi délégué landaka wonnoɓe e nder jowki leydi e kala ɓe mbawi tigui wadde jonde mabɓe nder jonde mabɓe noon kamɓe foof ɓe kawri ɓe cuuɓima ɓe mbaɗimo kanko Ibrahima Kassori ɓe mbaɗima coordinateur provisoire yo ardu landaka ha diwa oɗo saaha joni ma indutto seeɗa to Niger noon teskama fodde capanɗe jeetati camion dimduɗi marchandise ha teddinanan bloqué tawa kadi koto douane biteɗo douane Gaya ene tawe kerol hakkude leydi Niger kañum e leydi Benin ko toon ɗi bloqué camion ngaji ɗi kala noon ɗi ummoɗuno koto port mo Cotonou e nder leydi Benin ɗi dimdi noon ko matériel panoɗo to chantier taw ko mahgol oléoduc mawɗo no fewi hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi kene wona joni noon lebbi ɗiɗi ɗin ɗon bloqué addaniɗi bloqué toon noon ko société commandunoɗo on marchandise woni société biteɗo CPP yoɓani douane on société noon ne jokkodira holdori tigui o haaldi koye sous traitance goto ko kañuma foti yobde douane on sous traitance noon oɗo saaha joni hollirama hay mbuɗu suwa yobde ɗon fodde lebbi ɗiɗi joni ɗiɗon camion fodde ken wona capanɗe jeetati camion demduɗi marchandise nana bloqué taw ko douane bloqué toon musidɓe dettuɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemgal pulaar e haɓirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawan yiide hen to banggue YouTube ko Saydou Abou Bah ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on